ɗum nder caggal Allah caggal mum nenam kam min famdiri wi kam ala caɗele moƴƴi jaram Jibril arkan mi haalanma noon min noon so mbindaan ari so defi min mi ñaamata holko tax ɗum bab minen somin jibini ɓiɗɗo gorko haa tolnima e wadde galle so waɗi galle joom suudu mum foti defande min ñaama e min daña hen belemma ga mbindan so ari ɗo mi ñamata mais bab ɓeyɗoyde kañumen koko janggana ndef école janggi ndef soɓe gari liggade e galle ma pour yide defandem holno jiɗɗa ndef ma way foof e mbawa waɗiran ɗum ɗum noon ɗum woni liggey man tawi banggal ndef ma moƴƴi walla moƴƴita ɗum kam min mbeɗa laaɓa no jiɗirɗa ni noon e mbaɗirat ɗum pour min ɗum ala probléme bab ala probléme kay e ma ala probléme ma ko ɗum gandirɗa min ko ni mbawurmi mbindan so defi ñaami ya moƴƴi d'accord fulla ala fayida nana ɗo haala ngala hoore ngala laasi ñamtorano ko presque mi waɗi ɗum ono joni parim haaldude e babam mais dal o jaɓi o jaɓani kallimomde kon ɓuytam haalni nenam wimam e nenam jaɓi wi kam e d'accord mais ala fin wonko fof hen o wi tawi bon mbindan defnan o ñamata ɗum noon woni firti o jaɓani tan quoi par ce que kamɓe wonɗe mo gaadiri manam o wi somi jibini ɓiɗɗo gorko yi ha yonti resde resi addi he galle deb mum defnat ɗum eɓe gaadiri te hen eɓe dañata welambo aussi mais wona tan debbo resa e galle fin hoccu saksel mum daw arta jam waal weer rutto wala ɗum eɓe cohli Entrez. Asel. Iyan ginnan mbiɗe mi yiluma bowol mi yiyani. Ande hande yeeso ma go kam mi famani gonduɗa nena to wiyama haydara kala jahna yeeso ma go kay wiye wona haalani Penda sohna Bamma Penda ɓiɗɗo debbo kam ko biƴum yummu Bamma de guila ñande jale ke en garata ɗo en garana bagage mumen ndekki ko tikku o yaadanama hen kam joni hay leeso ngo natti lelaɗo ɗo ko leeso wertata séparation de corps de min mbaɗi min mbi sababude guel ɗo tan neɗɗel bolle puyɗi
nana yalti kono haɗani ha hande tasio mum nana e gallaɓe nden kam ko ɓiyam wonno joni kam ayi o huccani kadi ko joom gallam nde goni Penda min noon sinnu sagam a accirat noon par ce que dewgal ene réalité ji men dewle men so sa nani dewgal kaari weli tan tawat ko woddi en isra mum par ce que sa Jalika noon wowni ɗum quoi par ce que Jalika arde vraiment liggaki ko waɗani haydara e liggey galle he tan wonno jamma e ñalawma enen toppotoɓe mbeɗen noon on changement o yiɗa ɗum change quoi o yiɗa andi sa ari pawɗa e ɗum quoi voilà Jibril wona bamma woni probléme o de ko an woni probléme o ayini kaldirta ni e yeeso ma hollireni hay an a yiɗa min yomi liggoya Jibril ko woni probléme o min somi dawdi e ma eɗen daw eɗen jippo ɗum ko woni probléme o holɗum woni hen ɗum haɗa fotno hen weltade mi haalanma gotum à chaque fois sa haali mbiya kam ga ay Jalika liggoton naati ɗo yalti ɗum ay Jalika doole ɗe dañi pour omo liggo e galle o ɗen doole min mi dañani ɗum min a yiyani kam no ponni mi timmani hay feccere nen ɗo liggey galle ñande foof galle o kam so himnoma ƴewani mbadda hen jilloɗa bindan ombo fewno min mi continue defa ok ala probléme comme que an seeɗa ma ñaaguimami o a wawa kam ko Jibril ala probléme mais wona bamma woni probléme o ko an woni probléme min o horanmi wona probléme mais so yi a wowdirani e bawam par ce que suwata wowdemo kanko on façon quoi so andama 100% wona noon tan natirtama o nandani e yayam quoi te mbiɗa wawi widem sah min kanko ƴettimi e on côté faami suwa andudem taw min dal sinno sagam a woppat liggey o haal liggey o a woppat ɗum jooɗa e dewgal ma ƴeewa keɓe jiɗi mbatnaɓe ƴeewa ko jiɗi mbatna kam ganda an e famille o jeeyɗa e ƴiƴam ɗam jeeyɗa goyo funtata goyo min naddino kam ɗo haalandema nene nde pinmi hannde nde ko vocal bayde tawmi ɗo ina haalnami wonden ko ruttiti itel ko nodda toon pour yontere mbiɗon kulɓini kam ni a ko puɗɗiɗa ko hade ma lelnude konngol ma ngol min dani ko iweyam i yontere kadi mbiɓe muñje so bayde ruttitima yontere liggey mum nawi ɗum yo kay joni jiya ɗum ɗo hen sono winoma waɗat toon ko lebbi duuɓi kitali e kono yontere ko gonga ni no woɗɗani joom wonki kono kam ne wiiɓe muñje nene an mbaɗa kono mo anda ko kalami koni nene an mbiɗa wawi jooɗade yontere mi yiyani bayide par ce que laabide Pendam kam yiiɗi kiram naati machallah te nene wonka anda hen caggal leydi sukaɓe rewɓe nan toon ala ko jooɗiri so wona heptude worɓe janani te aɗande baydi ko ɗum woni ko mbiyatnon ko yo yawm tan min jawtin ni hande sono min jawtin wonama min jaadanno kono yatan toon tan kanko tan gooto on wawi yiide goɗɗo tan on bifto hakkille makko o natta hay miijadeɓe boon Pendam ko gonga ko mbiɗa ko fotini yawtinede kono hunde fof ko woni hoddira waɗata te oɗo baydi mo jiimi hayso wonno toon duuɓi nogas paati haqqille makko o ala mo yiyata sowona an ko an tan yiɗi an tan woni e ɓernde makko ɗum kam tawi ko on bangi deñmi haqqille ma oɗo baydi mo jiimi goɗɗo ittani hoore mum nde sowona an ko an nayi ɓernde ndede te ko an woni e nder ɓernde makko hen nene aɗa sikki ɗum mi yanana eyi moƴƴi deñu hakkille ma nene bawam dal ko an wawi funtodirde e muɗum ha gattira ɗum Pendam ngol ɗo de bamani wahli de ngol nandani ko ɓenni ko de
nene an a majjani baba majjani jikku mum aɗa andi halto ndewatama haw arta e maɗa walla haw artire hakkille makko o itta hakkille makko e oɗo jeni ƴewde eyi moƴƴi ami ero so Allah jaaɓi kono noon annene deñi fittare ma ɗo deña hakkille ma ganda bayde joni jiiya ɗum ɗo so Allah jaaɓi joni o ara te so ari e ngol kam hankkadi so ari tan yimɓe kuccanto ɗum ɓernam de so ari tan en kuccanto ɗum hankkadi ɓernam de ñawi hen inchallah eyi mbeɗa mi yaha wadde eyi kono annene deñi fittare ma ndu deña hakkille ma bayde ma artu joni so Allah jaaɓi eyi mbaɗam eyi kay nena moƴƴi ay penda oy penda no ñawi penda koye yiɗi bayde de joni jiiya ɗum ɗo so Allah jaaɓi an bamma min anda woni probléme mum e am kam o wa kam waɗi supporté tan gila di yi kam ha joni gila di ngar men nder galle o bamma comme si o yiɗa kam min tan o añati surtout noon waɗi pur que gila di jalika yeeyi ɗon ɓuuri kam hutade par ce que sikkitak min woni caggal ko min waɗi foof min tan o añati ko jooɗo ko foof mi yii ɗum min oppi ɗum ge nder min tan o añati yi mi anda ko mbani ɗum mi anda holɗum woni probléme mum e am min mi heɓɗani mum haydara ko ñaaguimi ko no weeɓi en plus an peut être bamma woni kilifa ma an mais min an woni kilifam te somi dañi ko ñagotomi ko an ñagotomi ɗum an woni mbiɗa hokkudemi ɗum wi noon tan ɗum gasa non so yi min won kilifa ma mais min mbi jogui kilifa ba won kilifam ba won kilifam kala ko mbeɗa waɗa il faut mi haalnamo kala ko yamri mi waɗa mbaɗa nanani e nder haalga ha joni o haɗanima an liggoyɗa o wimi somi addi ɗo bon en defnam o ñamata kanga joni o haɗanim de min noon won min woni mi yeɓata aussi bon en ara galle he en def te bam ñamata quand même jiɗimam ko foof mi watta ɗum affaire o dal jurni ko he raɓɓit ko haalka jiɗi mi ƴetta foof pawa e leydi doɗɗa he dewgal ma min haajuji ma fof mbiɗa wawa safrude so Allah lamɗo jaaɓi kala haaju joguiɗa haalnam mam safru mais yo taw ka jooɗi goppami liggi o ɓayri ɗum ɓurnima waɗam ɗum holko usatma hein par ce que ɗum jinnoɗa an toute façon a meeɗa yaade pour mimi liggoyo e moƴƴi mais an kam an han hanni yaha ɓurti de miɗem andiranima ni penda jooɗo tan ne o haalta watta haydara ko woni probléme ma haɗa yomi de Layla holno mbaɗami ha mi yomata baydi ko ruttati Italie mais o yahani pour ɓoyde o yogi tan ko pour une semaine mais to gommi ɗo wayiyam kono wona tum ko lewru ni tellement mbaɗa yeewa ɗum taki mbaɗani une semaine kay no weewi muñde min pour min mbiɗa kam koko duttateɗo kitale walla lebbi haɗa mbiya une semaine annene penda annene yalto e gonɗa o une semaine ɓooyani joni o arta ɗum no weewi muñ a hemma ka anda ay pular wima ngoo ko jaasi dabari sa yiɗi neɗɗo ha wowi ɗum hayso wuɗɗima ko seet tan cikkata ma raw hakkille ma ko jahowo ceerno jeeri mi salminima hande noon ko addimi ɗo ko ina serti eno gardannomi ɗo hande addimi ɗo ko joom gallam o mi natti famdemo hay seeɗa joni mo hollimi yeeso ngomi meeɗa yiide gila amin gondi ha hande duuɓi puɗɗini omo hollimi yeeso ngo meeɗa hollude min ngomi meeɗa yiide gila min gondi duuɓi puɗɗini hande eyam ko eyi wonno ko pewjum fof ko noon joni noon mi haala hani haadema jofnude tawata ko yalti hen eyam natti eyi alam natti ala te alamo koolimi hen kadi sowona an mbaɗa no bannoɗa deftana kam kadi to ndewannoɗa hande ko ɗum addimi ɗo min a wayrani kam yiide mbeɗa yalta boowal min kay rendi guila mo woni ɗo ko appel aji siri appel aji
mi ala hay jotma boom hande ƴeewam hande mi mbiɗa miɗo jooɗi ayi a yiɗi noon ndeysan ce ɗum de woni couple parfois welat jangga o metta te ñande weeli cikkitaka meeɗata gasde ñande muusini ko noon mais min mbiɗa sikkini une semaine wona haydara ɗum haɗɗum wawi muñ sans que joɗɗa ɗo en tenen haɗa neho ni hen tenen te hay goto andirama ɗum min a waɗat bizarre am min nden jimam cikkannomi hay ko ka tikkan ɗum ni wonko mbanmami juuɗi ndi tan ɗum jagganima hay ɗum wona jikku mam muñ tan joni o arta inchallah ande a faama ani soɓe kesiɓe duttotima hay appel aji mabɓe nattat weɓde sono mi nanannoma appel walla appel vidéo kam walla vocal boom kam ɓernam nde wawa deeje kono hay ɗum mi nananimo wari de gueɗe ma ne wawi wonde musique men ma tan sa dañi haaju sa dañi ko musma sa jaaki jiiyatmaɓe so weeli saɗa wone deere so galle ma no ɓuuɓi mi yiyatami nantama ɗum wona lawol en pota humpodirde hay saaha goto kala ɗo gonɗa humpitomi anda so mboɗo wuuri anda so mboɗo maayi anda somo ñawɗo walla mboɗo seddi ceerno jeeri wallahi ko kalɗa ko ko gonga kono annene a famat tan min hay somi haaldani e ma ko ɓerɗe ɗe gondi a famat tan no joruji ɗi mbaadi kadi téléphone ngaji ɗi sahaji ko noon tan kono wallahi mi meeɗa finde subaka mo mi miijakima ɓerdam mi meeɗa iwde e ma kadi anni e jogani mami o wallahi an hay biye makka mami addani ha ɗo so Allah jaɓi jaman tolni hande ɗo ala ko foti humpude neɗɗo saka mo gollodirta hay sa arani ƴet téléphone ma nodda kumpirɗa ƴeewa ko gonmi e ko gonirmi yimɓe sono gollodira kumpodirta gueɗe ɓe gon catti de gueɗe ɓe gon catti yoɓan cakkude kono noon no mbannomi ni to ndewnomomi ɗo min kay joni mi anda ni ko ponmi wadde hay ɗoygol jamma men hatti jogade ɗum hayno moƴƴema wona ɗo ɗum kam dalno jamanuji ɗo gonɗo min goto galle he mbiri yeewa jibril so ari wirto kam gauche droite o lijjitta kam an gabbuɗa koyguel ma saguel ma beddo foof darɗa to goppa kam ɗo min goto ha par haɗa mi waɗa kukkeli ɓernam nde no muusi ismin mi wattama kukkeli par ce que a sehilam te mi yiiɗa ya yeeyo joɗɗa ɗo haɗa miijo baydi joni arde tawi ko ɗum tan kam siko Allah yalto e ko gonɗa ko noon a hemma ko wasde famde a yanka desade gaddaɗa joɗiɗa ɗo hede te jibril ko wattanno sago tan kono aɗa andi ko an mo yinnuma ha omo maaya te an hayso yewtanima nde pinɗa fo aɗa yiyaw min noon kam mi yiyani mi nanani a andani ɗum ɓuuri muus findude emo jiɗɗa jiyama ɓerna ma nde ne metta par ce que omo waɗa ko fotani wadde ɗum ɓuuri muusde an bayde oɗon e jaam hay dara heɓande hakkude moon juste ko jaaɗo voyage pour une semaine hay une semaine oɗo wayam hande koye lewru ni tellement mbaɗa yeewa to gonmi ɗo hay ko jewtanmami ko ɗo ka jeewani an tawi tan ko an yewtata kam mi yewtata an wonmo jewta hande jibril joni so jippimi paaɗa ko dow goppa kam ɗo min goto so faani ɗo to paami wadde gawri waɗa yewta min dal haɗanni ko woni artir haqqille ma o dala joni bayde arti eto ɗum noddu nanodiron ko ɗum cikkuɗa eyyi moƴƴi en tout cas mbiɗen fada
Ablay way dara de gedam ko gedam kon tidde kono hoto hul kala ko mbim mbaɗo wawi tawata ko mbaɗo wawi neɗɗo addataɗo haaju te haaju humtata ɗo ndewno momi ɗo koko diwiɗo ndewan momi gueɗe makko gona ɓeɓde gueɗe makko mbeɓani koma daroɗa mbaɗa golle tiɗɗe nde wawa wade no jiɗɗiɗa ni somi ummuma e makko glace kan ɓuuri ɗum ɓuɓdi adi kada miijo haddema haalde tawat ko golli ko jiɗɗa mboɗo hoolima hen kay eyo ni nanta ɗum ha a waɗa tan o golla nde miijoɗɗa tawat ko waɗi ko jiɗɗa ko nomi darnomo noon mboɗo hoolima hen kay nomi daro gueɗe makko ko pon wadde hen ko nomi hiɓɓin ɗum ha hiɓɓa ma wano ndewnari ni so Allah jaɓima ɓuuɓ reyum ko ni tigui golle ko ma tiiɗa sibu haaju ko haaju tan neɗɗo kadi haaju ma o jiɗɗa ko few wona jiɗɗa ko wona wona wonat wonat de timmat ɓingel nena an kam ko ni woni ko aduna an kam kala nde jaaɗa Dubai somi wiyanima tan addanam hunde a addanta kam wona noon woni aduna cehilagal nan andu noon ko lekki kala nde roosaka mawnata so tawi ko min tan jagge a jaggani cehilagal men yawtata mbeɗa faami kono annene andu komi haalnanima fanmi noddinma rokkam seeɗa tan rokkam seeɗa an gurdam maɗam fof gottoɗa ɗum ko ni téléphone vocal an a ñamata a yarata a haaldata hay goto a wuppata ala fof joni ko mbatta ko jiiɗa fof ko téléphone tan nufuru vocal ni baba kaldannom koye sehilam goto sehilma huule on sehilam goto gonɗo Dubai oto baydi woni garannoɗo ɗo bayde waɗi kam vocal wi ko nodda Italie haaju urgent yeehi toon kono ɓooyata vocal mbiɗa de eyi vocal eyi hakkude ma e baydi ko vocal waynortoma baba kala ko bettuma wawma ko haaju urgent o noddira ɗum tawimo yaade haaju urgent ko vocal ni mi salminima juurima ɗum waynortoma an joni noon ka gasi mi haalanma noon gueɗel gotel komi ɓuranima gandal o yeehi komuñal wawi fof o duna Allah jooɓa rokkirta ɓesgu so Allah rokkima han jeeyi so haɗima muñalla ko joom yurmede woto ñoheɓo woto koynemo woto bonde gurdam makko Allah joomam ko joom yurmede oɗo kelmine aduna ma duna komuñal wawi fof o duna Allah jooɓa rokkirta ɓesgu so Allah
sabu mu des na